chotu mami jagudo daldo dan teuni tidai kodofo galo mufia maudo gonyido sukotonyo ode ngure pele jikoji kai konyende fo waire don taute don sabudo ko kalekal anga kalekalido ça fait ça porte ouverte comme ça fait le bien calme ouais yalla fi voilà adani ka sen vinde hani mi faala no yaltude kono no mi yiɗi yewte seeɗa yewtere jam yewtere musidal so tawi ko musidɓe yewtata ɗum ko jam wonata kaari neɗɗo ma tun haalantama gonga nani mi nani noon sonko wongo han e ɓeygu ma ɗo fi paɗe ɗe mi nani sonko ngo miɗo andi kadi si tawi kanko waɗi wona laawo miɗo andi kadi ni a seytini hen ɓay an kam kala mo neɗɗo anduma sa sonki tun haray ko a ɗumanni a baariki miɗo andi ɗum kono noon no wawi wonde wo min daranda ko ɓiɗɗo am o ari haɗo min wayotiɗi e min iɗo wawi haɓude si o toñima haalu si o toñima iɗo wawi min fiide kono jarali kiɗa acci suudu makko ide hayde waɗa ɓasana ɓayri noon halgaji ko haala kam fuu no wawi wonde wo waɗa ɗum ka nder suudu wonde e sutura an hiɗa andimo wonɗi ɗo e nawɗi makko aduna fof ko sutura pourtant ka gorko de a tigui rewɓe ɗiɗo kono si haala yonti walla ko haalata wo koye nder suudu ma natata an e makko an e oɗo koye nder suudu kono haala haare sonko waɗata ha jara ida accemo nder suudu ene wawa ko ɗum min haal kam fof ko ɗum mettila hen te siko sakam wonno ɓe ko rewɓe a funtodira e maɓɓe dewgal ko funtodiral dewgal ko muñal te an gorko on ko an foti muñude kala mo haalananima ɗum ɗo haalanima fenade ko gonga tun haalate koye muñam ɓeɗo dalanda ko pay ko hay jibinaka ala ko mani ari o woytindike e ɗo on metti lan noon kono mi wajotama toon no mi woniri baaɓe makko ni ko noon mi woniri baaɓe ma acca noon hakkille ko muñi makko Diallo hay neɗɗo ko hakkille te neɗɗo fof wonko jeeya hoore mum wonko renda kono wonko ganduɗa noon ko neɗɗo o tan jeeyi ɗum rendani ɗuma hay goto ay ko dalanɗa waɗimi ko ha muusimi jaltimi suudu leloyimi e nder sal mbalami toon ɗum ko min tan ande holto tolni kam mi wawa ɗum haalande neɗɗo mi wawa ɗum huccidde e neɗɗo ni mboɗo haalanma ɗum ko goho ɗiɗo ɓengel an a fotani joɗade aɗa ñagomi jaafoɗa saabu ñanden nde tonna e ñagade ñaguimami an e ceerno muudi foof kono saliɓe kono holluɓe mi wonko ganduɗa ko onon tan jeeyi ɗum on ɗon décision kono noon haajuji ɗi wona gotum de minen ko men ko ñande e ko maako na gotum e haaju noon yawetake hay onon to tolni mon ɗo min tolnima mi ɓuuri ɗon wadde ɗum ɗo noon jaltini hen juuɗe mon ha laaɓa gandon min ko min décision o komin waɗa ko min muusi to mbalanmi e tomi walata waɗani concerné hay goto komin waɗi concerné saabu dalanda ko waɗi kam ko waɗanimo ɗum waɗani ɗum ceerno muudi komin o waɗi ɗum wadde ɗum ɗo noon ko décision am komin jeeyin ɗum hoore jalte hen tan o tawata hay goto ñattomi hen ni haaliɗum a wayano ni
wanjo somi yonta ko njaay yetta koyngal ma ko nan der ka tanka bi ayonta ana kalan ma fiyo ko mi yonta ko mi wondo joni galle ko jogi sa enteri ko waño sa yotama galle jogoto sanse ya accu ko wattani eni ke mawɓe goɗɗi ɗi e fotani wadde iye foti wadde foti wadde dépassé ɗi son mbaɗani dépassé wiide bam ko bujju min watta dépassé wiɗo ma para wañi wañi ndiyam kolngal ma ñamangal o taw ñamat namangal hanin ko leer noon yaade ɗum jarani de an joni somi naati ɗo a jogo watta o ñaago ɗum allah on ñalamo ñaago ɗum allah ɓe mbimama natta e wayno naata na ka joni ka dare pour ala ko waɗi pour sokkilengol e ala ko waɗi sabu kon tawɗo gaynini ndeni hirade ñamani yarani ƴolɓi ɗon ɗum kala ko keɓɗonen ko onon waño tanne naɗɗama a ɓurat tama hewde mbumama ɓen a natta aɗa anndi kadi saria no certifie mi ɓurama andude ɓayri mi ɗo andide janggi kono noon anda dewgal no wondi e hakke no wondi e hakke ko waɗɗa ɗo ko nde jogani joom suudu ma hakkede haal o haalade kono an e hoore ma ida andi ɗum so hay so tawi ko an jeeyani hoore ma ƴettu kono noon anda tum ɗum ɗon ko ha ɗon dey hey ibrahima ay haara sariya jaafaɗa ala ko majjumi hen ko faati e banggal dewgal kala ko woni hakke hakkude men joom suudam mboɗo andi so mboɗo ɗofti ɗum ni kono ɗum mbimami ɗum wona an wona ceerno mumen ɗum ko min waɗa ɗum ko min wuuri ɗum waɗa décision so tawi mboɗo woppa walla mi woppata ɗum koye min artata saabu allah tan goppire noon eyyi gasi kono noon ɗum ɗon e ɗum fof miɗo andi a seytini ɓeygu ma so waɗima sa seytini sonku so ɓuri ɗon sa wawi piimo kono waɗe ɗum ɗon e sutura kono e ɗum ɗon e ɗum fof an kadi noon jarade ɗon eɗo boloka barme on ko hen koy ɗum noon sa waɗi wona kanko waɗɗa ko minen fof waɗɗa sa nangue poos ma o mais ñamade ɗon yahata goy onon haaɓe kono barme on kam yo fawano no fawito ɗum ɗon honon tottiranno dépense o an gay ko an gay wona ko min wadde noon kala nde potmi tottirde kadi dépasse pour barme o ɗum ko min waɗata ɗum ko décision sabu kalis o koye poosam yaltata hay ɗum kadi ko an jeeyi hay ɗum kadi a ñagatake awa gasi walleɗam ɗon fi 200 mi sooda biscuit ɓay kono ñalla ja mi cottuma mi jagguɗo ɗalɗo tan fewnitiɗey goɗɗo fo ngalo mum fiya mawɗo goñiɗo sukkotoñowo oɗe ngure pele tikkoji kay ko min noddirmano ko jame salam anani wonko min ƴewtindi e galle o yooɗani fewani hay so min beldani so gonga yonti tan yo yimɓe jooɗo kalda noon nda ɗe balɗe mi yii ko gurrata ko ɓi diallo e ɓinguelam jaari anani a woppatɓe e nder suudu gara nder sal lelɗa ɗum noon fof noon musani men hen nda min meeɗi hen yewtide e sukaɓe anani taw wonko cuutta kalnamen gila law nda kaaliɗo takkiteɗo sukuri fota tawede no jogui junggo dero anani nda kaaliɗo ɓe sukaɓe rewɓe gila ɓe naat ɗo ha hande mi wiyani reedu hay avortement meeɗa ɗo wadde te min leñolam banggue rewɓe eɓen takke Fouta ko ɓen nafoɓe jaari gila naate galle o hande ɗon kiiji ɓi anani taw wonko heɓma a haalnan men ɗum jiiloɗen solution taw haydara heɓani makkeɗi kalnamen ko saabi ɗum min ganda ɗum tahi min jewti min mbi yomin noddum garagay
seede Allah seede mo ko wi kon ko adori kon ko to mi buddoto min kadi min welda ay min kadi mi yiɗa min welda goy min mi ñaagaaki Allah welda eyyi ko kallude mi haalata kono noon gonga so yonti koyo haale ko haali kon noon mi sikki a nani ɗum kadi hakkille ta heɗor men ɓernde heɗor men hakkille bayri komin haalta kon ko enen on fof ɗo ko enen worɓe tun woni ɗo suuɗogol ala ɗo min si tawi komin miiji kon ko ɗum nanguma menen gamen ɗo hay pay kun tusukun mo duuɓi 7 no wawma wallude fi ɗum ɗon hayre o ƴettata tosukun o duwo ko doto emo waɗa e ndiyan yara gasi donc menen ko mokoɓaɓe a wawa amen tournude je sais pas tour autour du pot a jangganta amen aduna ɗum jarali ila anda expéré ina wahala e salon ji e couloir ji e ɗum non fof kal sa nawni a landotoɓe safru ma ta hersu men min ko buddo pullo fuuta mi jonnuma nena makko ñande nde o ari ga suudu ñande men waali ñande min fini weejo o immini reeru kanko woni ɗo dalanda min komi pullo dey si tawi ko ɗum nanguma haala men safru ma ka eyi rafide suurtede Allah jarama on jarama mi nani haala mon niveau ari ha yettimo ɗo wadde joni noon on jottima ko mbaldam je heddanimon mbaldam min pourtant mi hollani mon gon yesso de neɗɗo fof wonko wuuri te haalata ɗum minen emin gandi ko woni laaɓe emin gandi ko woni popodara emin gandi ko woni mali yembere emin haalani an aɗa andi ɗum Diallo ceerno Mody komi suka kono mboɗo nana mi tawama kadi ko heewi hakkude Wourossogui e Gassambiri luuma holko ƴeere wonko kewno toon te haalaka joni noon ko rabɓiɗe haala ko Diallo passe ɗo e Guinée kono foti passe ko nawtanma ɗo ha Guinée kono foti aɗa nangi ɗum ko faran Guinée ka ko CFA 36 000 nanganam ɗon ceerno Mody passe ma ɗo ha e Fouta kono foti Fouta kay an aɗa andi passe o ɗo kay boyji mbaɗata ko 12 000 11 000 11 000 eyyi mami totte 15 000 36 000 mbiɗa mami totte 40 000 janggo woɗɗi ha woɗɗi ɓawo janggo non si tawi non ala moƴƴi goto foof yorutto to ummitoɗo gonen e jaam goɗɗum ɗum noon ko uddiranmi haala ka so tawi komi gorko walla mi wona gorko noddu ɓiima jaari ha e nder suudu ma mbiyama mbete gorko ma kaali ɗum ko gorko walla wona gorko ɗum jarani namnade so tawi annene aɗa yiiɗi hen andude hunde ta yennan noddu dalanda ta yennan heɗomi ɗo noddu dalanda ha e nder suudu mbiyama gorko ma ko gorko walla wona gorko ko heddi ko noon ɓiɗɗo wonani e junngo innama aade woni koye junngo Allah ko ɗum jinnomi mon wiide sababu fof koye Allah woni eyyi nedde sa sababu winta ko ganduɗa sa haali wiye namno karna comme gorko jarani namnade gorko a hollirata yimɓe jiya sa fukkiɗo ɓene so tawi ko ɗum ɗon jarali mbiɗa yaha haala Guinée min sa faala ore ɗon aray ha ɗo ɓe wawilan jonnde lekkele ɗe mi ara mi jonnuma jarani min mbaɗa jogui sehlam biyeteɗo ceerno Bocar aya ceerno Amadou Louty Ba ceerno Sérif Matar on kam doto e ndiyam ɗon tottuma aɗan ko tawi jarani kono hotoɓe ɗum cikkuɗa anani ko wayi ko hoto haalda hen haɓotu jarani e ke habbe kono noon anani wona a hootay de ɗo mi yaltani ɗo ko mayde yaltanan kam ɗo a hootay de tawi nokku min buusan kala kalnaɗo gonfo metti neɗɗo kay sa anani ko wi ko an mata wawade haalde o wiɗani neɗɗo heɓay joom seeɗa ko an jogui joom o wima ko an o wi a hootay hodde so woni ko an hootata min an hootata o landilan ko passe la Guinée
mi haalanima o anndi passe layne no seeri o watalan jonnude an noon ko 12000 hayso jonni 6000 mi fawnaymo heen 6000 wona duuñi hotu sa joguinomo 6000 a arta ɗo aɗa wara hoorema an no an ayi an diallo yaltayam mi fiyata kedde ñakkude joom moƴƴa yaltayam woppam tranquille mi seytinaari koy ko an seytini andi toone kaali ɗum an ko ɓiɗɗo ma on woni mo sellaali saka ɓiɗɗo ma an ɓiɗɗo ma ɓurɗo ɓooy duubini fo nene galle o yehi haayi mo jetta tum o e ari hiɓɓi an ɓiɗɗo ma jiiɗo guite makko ɗe fanda jibintaki an noon ɓiɗɗo ma o an yiiɗoma kan an hay suka jibintaki ɗo kala aɗuɗo a ñaama Galle Kalidou Uyo Galle Kalidou Galle Kalidou leli allo ko min kuppuma gay an wiyanoma hoto noddam min mam nodde ko noddirta kam ala mi yiɗa ɗum min wiyima mom nulde kalis sabbomi tan keɗoɗami min wonko liggitan ñande kimmi hen fof min nulduma ɗum hon nodditam dal mi yiɗa ɗum eyyi ala probléme ala hande kam mi lelta ko so Allah jaɓi tami nuldanima ɗum eyyi moƴƴi noon moƴƴi andu noon ko kalanmami baba i woni a yananne mi yanande no gollirta kam mi ko woni an oɓe toon iɓe jam ayino fof no jam koto mama saali koy o wayri toon gasi ko ɗum koy dala nda imo jang he imo ga dewgal nani sukaɓe iɓe jam ɓe fof no jam hari ko ɗum wonno mbar ko jam la ilaha illallah bappa faale ma hino mi nanali ɗum awa yo Allah yurmomo yaafomo nani honno wonno naam ɗum haare ko jeɗu e honnon kadi ɗum kadi ko jeɗu 53 000 naam joni noon sa hawrindiri fof ko jeɗu wonata 180 000 baba mo kaldanɗa nenema de tampini kam ɗo nultam kalis te an jaari aɗa andi min mi ala haydara mimomi warte somi lejjiti momi nuldumo gila nden ha hande o rokkani kam jaam mbaɗa ko tinɗo alhaali kewɗo e galle o ko kewɗo i boneji kewɗo e galle o tina ka kalanɗuma ɗum baba mbaɗa nenam kam ka koɗo e muɗum ala waymi hannanimo haydara de ngam mi añat fitandu makko ɗum o nenam so wino mo ara ɗo arani ɗo arani eyyi nenam ni de kaldita téléphone ma baba tan diwani ɗefa yande ni baba eyyi joni aɗa no mbatten walla me 20 000 20 pour hollo ala kam jiɗɗomo ɗum nuldude mi fofta joni mom neldumo e numéro am mo ko an o ñaagui walla ko min o ñaagui ani min fof ken gotum wiya ko min noddamo téléphone wiya ko baba yomi waɗi envoyé 20 000 mata baba wawa wadde envoyé ada ala komin jigui komin neldata min numéro am baba nelno sa wawa kam baba aduna nder guma en ɗum ɗo guila agresseur tawdama ɗon yoɓe tawam ɗo sa wawa tan woppu ayo sam tawanimo nder ko nodowni makko français fa aw e gandi ɗum ɗon wonay ɗo 2 millions ni noon ɗeɗo balɗe menen ɗo no wuli seeɗa koy hos men ala hos kaali ɗo nangi junngo makko gonɗo ni anda ko ɗum o seytini ɗo min ñallay ɗo min gona ɗo 2 jours 3 tawa barme fewaka ga suudu mo kala ko faala yo ñaama wo yalto hen min kam ndeɗo balɗe 2 jours lan wuuli ɗo ko biskiti ko ɗum mi wuuli ɗo koy ni kay ta yeddu an kadi noon min simi heɓuno mi jonnay honɗum ayi an nagge ge nawnu a haalali haala nagge ge hinna nan maaro ko lanni diwlin lanni sukaɓe ala ko ñaama ɗum nan fencinkina e ɗum si nagge ge sellali a haalantala
awa naɓe ngu joni tiswiti vétérinaire tiswiti ko kala ko landino kala ko landi haala nelan ɗum ɗon kam mi waɗay déburi joni mi jonna fi maaro e diwlin sukaɓe ala ko ñaawa ɗum ɗon déburi tuwa sukaɓe ladde nden no toɓuɗe ndiyandan saaji yoɓe yewga leɗɗe lemum ne no toon mango on no toon eyyi kono nagge ngen kam nawmo joni vétérinaire eyyi haala mama saali toto ko woni hen wowi haala noon la nani ngi waali imminegi yoɗi daro yogi daro joni ko yono ngi daro he Jeynabou ta waɗu goy ha nagge ngen maya goy singi maya dey pak non pak awa gasi awa joni nan habbi téléphone halali maaro ala lanni diwlin ala minen kadi maaro ala ɗo kono nagge nge min ko ɗon mi birata ko ɗon mi yeeyta kosam ɗam ko yeeyta ɓen ɗon mi yeeyta fof ina subhanallah nagge ngen Tewnitiɗay goɗɗo fo ngalo mum fiya mawɗo goñiɗo sukkotoñowo koɗe ngure pele jikkoji kay ko ñande fo wayre ɗon tawte ɗon sabu ɗo ko galle Kalidou an ko woni probléme ma kona ko darabo wonno ƴettu darabo cudduɗami mi suddaki a suddaki koni ma jangol wara ɗo mi haalanma hunde hare nde ko boowal haaɗi kono yettrawde suudu kadi ko mbatta derenda so ñekki fayde kanko haw jaɓama ɗum min jaari jami jaɓata ɗum so woni noon ka jahowo e beddaji ɗeɗa hokkiya ɗum toon min sa ari ɗo mo timma jaara aɗa heewi haala an aɗa heewi haala mataw somi yeeyi mi ɗeloyima e nder saare ma fof nder saare jaabe ɗe haari mi moddu e uɗu batama uɗu to darabo o woni dara menda hol sal mo lelloɗa wona sal gallo kam berende ali uɗu batama yewnam darab moɗo leloyo nder mbaɗa saare min kam ko kayit sola e bambirani walla ko tanam moynima salo mbiɗa salo mo uddi ɗum caabi ɓeɗen mofti menda foto mbalta so ngara lella ɓuurema ɗo wawa halde ha jalta suundu mimi lalaki jagguɗo Allah wona an mi daranda ni jiɗɗon wondirde e yam kala jontaɗo mimi yaha mi leloyo nder saare tottam darab moɗo waloya nder a saare haalani mette ma mbimam de to caabi ko woni to caabi darabo caabi to caabi damal ngal woni mbiyami andal woni soko lella ɓurdi damal ngal moɗo yaha saare ɗo gorko fof yiiɗi hebde ɗum donki ela ɓuurema hokko hoorema jaam waɗmi jooɗo mi halanma jooɗo jaari mboɗo muule caggal an hettuɗa goppa kam mi jooɗo wona nani mi hannimo noon totta kam caabi mboɗo waloya nder saare kaari nde an a yiɗa jaam de kaari suundo yaltan ɗo maître mbimami ɗo buusan ɗo menda hol goɗɗo hol walla holto jalta holmo ñolitaɗa jalta mbaliya sal ko ndu suudu bokkani hen ndu sa naati hen ko porte gore aller sans retour sa welam lelda sa mettam jooɗa sa welam jirɗa e suudu fof kono ndu suudu kama yaltani ndu te sere biyesam ɗam ko fucci koyram nde Histoire. Tout ça m'a l'air ça. Alors te fam jebi sa ina ma de. Ne do yira aljana be na jengo. Sana pour rek.
jom yimɓe ɓe ngala jom ina mbaɗe liwi elle son foti o ngala ɗum ɓe mbaɗi neɗɗo jogiiɗo jom Baba, ina soxla maa de. holon Ah. min bisimilla Baba, a yaani galle o ɗe balɗe fof no wayi. ko woni galle o Galle o natti wuurde. Hmm. Baba, oɗo situation wonde ɗo o weeɗaani. Hmm. Ko rew jooɗi koye makko. Hmm. Ɗum weeɗaani Baba. dalanda min mi ala e ma mi alda e ma probléme min dañɗumi koye bamma probléme te neɗɗo a wawa habde bamum mbiya no aɗan belda on beldata a nani guerre noon ko sela guerre Baba, gere heƴaani ɗo galle. onon gaddi ɗo guerre taw mon mi hen ha safi sap Baba, gere heƴaani ɗo. te aɗa andi ko mbiyanmami min mi yidata gertogal mi aña ɓoccoɗe mi añata gertogal mi yiɗa ɓoccoɗe mi watta ɗum jamais de la vie sam añi gertogal mi añat ɓoccoɗe caggal bamma ko gertogal mi añimo an ka ɓoccode mi añete Ay Baba. guerre c'est la guerre après guerre noon Mimine jaggiri ma comme mi jaggiri Baba am. wona gonga sa jaggirino kam bamma ma monta kam ɗo guiya Baba, mimi montamo wiya. ani bamma on mbiyanɗo kam gujjo ɗum addani haala galle o ha aɗa wi kam ɗo lan Baba, ɗum ko mal entandi rek. wona mal attandi nguya noon ko onon gandi ɗum caggal an wujji paɗe ɓiyam Baba, mimi anda sa pare ni. he ka voleur aɗa wi kam ɗo lan an aɗa fonno tongue dembe to gujja paɗe ɓiyam ha para an gujjo paɗe o voleur nder galle kaaliɗo woppitake